Ok, bandiraɓe fulɓe taweteɓe e lesɗe duniyaru mi hofni onon pat moɗon ɗum nden ri ko moɗon Adamu Haruna. ɗuɗɓe nder moɗon sinkaniyam probléme ji ɗi ɓe giidata, ɗuɗɓe giidi be probléme ji feere. Mi yiɗi mi sitana on de probléme ji may ɗo en tawan vraiment probléme may ɗo ɗum hunde on nde goto fu en foti mbiya c'est urgence, hani goto nder meɗen fu yawa faddo sungurla may ɗo diga ɗum tawayi ɗum ngal kote whatsapp muɗum derɗiraɓe. Mi foti mi wiya kuje ɗiɗi ma bon je gotel ɗo ce n'est pas trop grave bana je gotel ɗo ɗum ɗumejum. ɗuɗɓe nder moɗon contacti mi to goɗɗo perdi téléphone mum jotta en andi guykaji ka ɗo en pe partout, téléphone ji men ɗo majja bo tum e ɗuɗɓe bo ɗon gujje téléphone, mais wiɓe téléphone may ɗo systéme je ɓe kefti to ɓe gujjima téléphone derram pisji ma ɗon nder ko ɓe yawata waɗugo ni ɓe yaha ɓe itta pis maɗa koda téléphone maɗa mari kode ɓe ngala haje kode téléphone maɗa ɓe jaha ɓe itta pis maɗa ɓe ngata téléphone feere sei ɓe maɓɓita whatsapp ɓe créa whatsapp. To ɓe ngari créugo whatsapp ɗo ai pis may ɗo ha maɓɓe whatsapp yermanay ɓe kodegal sim may je confirmation ɓe confirma ɓe keɓa accès e whatsapp maɗa. To ɓe keɓi accès e whatsapp maɗa ɗo sei ɓe tawan conversation ji maɗa sakkoma to ɓe gardino conversation ji maɗa ko gewtiɗenoɗa ɓe yimɓe fuu, donc sei ɓe tokkita conversation maɗa ɓe ngara ko yerɓango yimɓe message ɓe ɗo ƴama ceede. Sakkoma to ɓe darino woodi deidei sungurla feere marnoɗa be goɗɗo ko gal kote ceede ko yerɓanteno ko an a yerɓe ko woodi ko coduɗa e ko nandi be majum ɗo sei ɓe continue conversation may warta ɓe ɗo windana yimɓe. ɗuɗɓe giidi be probléme may ɗo oya bindanaɗo tan mo ɗum an windanimo ngam ɗum whatsapp ma ɗum profil maɗa o leke o anda téléphone maɗa wujjama majji. Yake feere ɓe ɗo tokka nder groupe ji fu ɓe bindana yimɓe kafototiri be yimɓe plusieurs fois ɗuɗɓe mbiyamka a tawa goɗɗo windanima miɗo bloqué niveau kaza useni wallam le yerbanam ceede kaza hedde ko mi wurto nden mi yerbitanoma ɗum goɗɗo mo annduɗa laɓɗum ko ɗum frère maɗa ko ɗum derɗiko maɗa nanani ɗo bloqué a yawan a yerbanamo o yerbante numéro gal yerbantamo ceede a loke ɗum arnat. Donc en jawi en évité no en gatta en évité so gurla man ɗo lawol ɗon gol a tokkata wanna whatsapp maɗa kode konte whatsapp ma numéro man ɗo a wannaka kode warta koda goɗɗo wujji téléphone ma ko hefti pis maɗa wari haɓani ha connecto dow whatsapp maɗa ɗo ɓe ƴamay ɗum kode ɗeɗo man ɗo ɗe a wanno sei to hefti kode may ɗo nden ɓe kokkatan autorisation o connecto. To heftaki kode may ɗo ɗum connectatako ko o waɗa noye dow duniyaru ɗo ɗum connectatako kay ko ɗum an may sanji whatsapp ko téléphone maɗa majji a lorni pis may ha haɓani a connecto ɗo sei to ɓe ƴamima kode ɗe may ɗe gannoɗa a waɗan kode a 4 chiffre banta kode secret banni en andi bana kode secret mo bay moni orange moni ɗo man ma même chose. To a waɗi ɗum e whatsapp maɗa ni koda goɗɗo wari hosi téléphone maɗa haɓani ha connecto e whatsapp maɗa ɗum connectatako sei an man ɗo to a yawi a yahi a répondisi sim maɗa man ɗo nden a waɗa connecto dow whatsapp maɗa man ɗo. Donc en jawe en gaɗe dabare en padde sungurla man derɗiraɓe to ɓe kosi pis maɗa may bo ɓe ɗon jawa arte to ɓe maɓɓiti whatsapp may ɓe jaha ɓe activa kode man hamɓe ngam huɗugo ta a yawa a répondisa sim maɗa man ɗo a yaha a bloquea pisel may banni a maɓɓita pis man a maɓɓita whatsapp be pis man ɗo heɓa a yaha bloquea ɗum ɓe ɗo arte ɓe yaha ɓe bloquea wata ko da an man a yiɗi maɓɓita ɗum maɓɓititako ko hani waɗe ngam may ɗo enen on hani arta ngaɗana ɗum whatsapp ji meɗen joni ko salino en kolli yimɓe no ka warete ɗuɗɓe gaɗino mais ɓen ɓe gaɗayi bo hani ɓe jawa ɓe gaɗa to ɓe mari haje waɗugo ɗum ɗo no ɓe garata ɗum ɓe contacta Oumar Ibrahim ko Abdoul Gadiri nda contact ji maɓɓe ngoni les ɗon mo contactuɗon nder moɗon fu tammi on deidei yerɓango deidei lawol tindinore no ɗum warete amma ande c'est payant on joɓan ɓe nden ɓe gerɓana on deidei tindinore no ɗum warete man ɗo on joɓan combien on joɓan 1000 francs kala mo contactuɗa fu to a contactimo ɗo a yoɓan mo 1000 francs on nden o yerɓane application may ma bo tindinore no ɗum warete. Deuxième des choses difficulté je himɓe ɗon giɗa hala blocanego numéro ji ɗuɗɓe nder meɗen maza jotta tawa exemple ba image je on giɗo wi min nden fo a rencontre be probléme man ɗo a tawa ɓe kolle whatsapp bloqué numéro maɗa a fota a maɓɓitinaga whatsapp a tawa ɗum numéro kan ka naftiranoɗa ko nde ka yimɓe pat andirma to ka bloqué ni warta activité ji maɗa goɗɗi darake conversation ji maɗa pat a tawa ɗo bloqué hatton ngam may ɗo lawol ɗon ngol tokkata to ɓe bloquanima numéro may ɗo min foti min débloquane numéro man ɗo ta foti ka débloqué warta e ka huwa normal bako huwirayno ɗon fu to a mari haje sungurla man ɗo contactu ɓeɗo ɗo
ɗum sungurla probléme je ɗuɓɓe ɗon jiida ɓe ɗo bloca numéro ji yimɓe jotta ɗo wane wane ngam may ɗo contactuɓe to a contactiɓe ɓe déblocante numéro maɗa amman kanjum ɗo dokkuta 1500 to goɗɗo mari haaje déblocane ko numéro to ɓe bloqué ɗum ɗo contactu Abdoulkadir ko Oumar Ibrahim nda numéro ji maɓɓe ɗon on guerta nda numéro Abdoulkadir nda numéro Oumar Ibrahim ɗum numéro ji ɗi WhatsApp wolwanɓe gal WhatsApp maɓɓe ɓe nda probléme je marra a yiɗi ɓe réglane ɗiɗe solution maɗa a herbanan ɓe numéro maɗa tan ɓe débloca ɗum pendant quelques minutes ɗum débloqué a yoɓa ɓe bo 1500 hedde ɓe débloca ma numéro je en mbi code je a waɗanta WhatsApp maɗa toya bo na a waɗana WhatsApp ma code je to a wari nastugo ɗo application ma ɗum ñamma code na kanjum ɗo kam a paramétre ɗum ha téléphone maɗa be mail maɗa warta code a waɗi a maɓɓita e WhatsApp maɗa sey to ɓe ƴamima code ɗe man ɗo nden WhatsApp maɗa ma o maɓɓito e non gujjo to wujji téléphone maɗa bo sey to ɓe ƴamima code may ɗo nden o maɓɓita WhatsApp may ɗo no sabi di ko wanda code may ɗo ko waɗano o fotayi o maɓɓita WhatsApp maɗa sakko o yaha o zambo yimɓe mi tammi ka famake maranɓe haaje majum fu yimɓe ɗon giida be difficulté ji man ɗo Oumar Ibrahim be Abdoulkadir contact to na min mi wala wakkati vraiment jeerugo sungurla man ɗo e hamɓe on suklani sungurla ko larani application ji jotta ɓe gerɓana on dedi tindinoje men on ɗe gareteɗe pat maje wala probléme ɗum himɓe on lattiɓe ɗeɗe sérieux ngade confiance ɓe maɓɓe e ɓe garana on ɗeɗe ko marɗon haaji fo e luttuɗum application ji goɗɗi tindinoje goɗɗe probléme je marɗon e téléphone goɗɗo fou ton contacti ɓeɗo ɗo ɗiɗo ɓe tammi on hollugo noka warete heɓa en évita rencontre go ɓe difficulté ji banni probléme ji banni ngam misin banni meɗo foti nastine nder shop goɗɗo yaha wujja téléphone maɗa hosa pis maɗa maɓɓita WhatsApp windana yimɓe to hakkila ɓe gerwana ɗum seede après ka wartani ɗum probléme goɗɗo wi a foti hakkila ɗum an man waɗi ka a wi a feway a fewi a wi pis maɗa majji non fou ɗuɓɓe rencontre ɓe sin difficulté ji banni derraɓe na ɓe ɗuɗugo wolde ɗo on mi darni komi waɗi ha mi matinam ɗum information on mi waddani on ɓe mbi ñawndugo e faddago ɓuuri ñawdago faddago ɓuuri ñawdago to ha ɗum waɗi kam to ka sei wade kadi andi ñaw feere to nangi goɗɗo ka to hakkila sei wade donc ndikka a faddo ɗo a wi'a ñawdan ngam walano ɗum ñawdono to ha waɗi ka arti waɗi bato goɗɗo maayi na finatana ummatako na to banni to ha ɓe waɗi ni waɗi tan timmi on gettama to jarti ko mana